Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Miɗo silmina dow Buhari lamiɗo, Muhammadu Buhari sanno barkama. Nigeria lesdi maɗa jagorɗo, dami ha nder lesdi maɗa lamiɗo. Ngam dalila lamɗo fulɓe Afrika, kanko on mi yotti lesdi ma hande. Ɗum moƴƴo jamaje de ite fami, ayeɓi pullo Alhaji Abdullahi Dr. Bello Bodejo. Alama fere sanno maɗa bi pullo, Dr. Bello nda a holli kayefi, ngam a hawri leƴƴi fulɓe Afrika. Aye fulɓe en fu ummen dilla, nder Abuja hande fulɓe ɗo kira, nder Abuja hande fulɓe ɗo manta, nder Abuja hande fulɓe ɗo dajja. Ngam dalila Dr. Bello Bodejo, lamiɗo fulɓe lesdi meɗen Afrika, sanno lamiɗo Allah ɓestane lamu. Mi yetti Allah kawtallore on e woniyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi notaɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Aye pullo andiraɗo pulako, aye pullo andiraɗo semtende, aye pullo andiraɗo be dina, aye pullo andiraɗo be fawne, aye pullo andiraɗo be jawdi, jawdi nagge jawdi pullo mi wiyan. Aye pullo andiraɗo be pucci, aye pullo andiraɗo gertoɗe, ɓe ɗisa ñaadi aye al'ada fulɓe. Aye pullo tummuɗe fuje maɗa, aye pullo andiraɗo be rande. Mi yetti Allah kawtallore on e woniyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi notaɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Aye sawru ɗum donu fulɓe meɗen, aye tarde kanju fu donu fulɓe, aye bukaji ɗum suudi fulɓe meɗen, aye bali kanju fu jawdi fulɓe. Aye fulɓe Cameroni dura janya, aye to weti pullo kammiran nagge, ko sambiraɗam kanju won ngure pullo, aye be nebbam kanju won donu pullo. Aye pullo sannu wan ma belaɗo, fulɓe ladde yetti Allah be kawtal, fulɓe nder wuro yetti Allah be kawtal. Mi yetti Allah kawtallore on e woniyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi notaɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Mi yetti Allah hawti hoore men fulɓe, lesdi Abuja on fu mon ngare ndare. Ɗo fu dalila Alhaji Abdullahi Bello Bodejo sanno maɗa bi pullo. Alama fere a hawti leƴƴi fulfulde, lesdi Afrika jamaje ɗuɓɓe ɗo hawri. Lamiɗo fulɓe aye an ma belaɗo, fulɓe famiɗo lesɗe kawrude hande ha nder Abuja dalila lamiɗo fulɓe. Lesdi Senegal lamɗo fulɓe jaɓɓiyon, lesdi Sierra Leone lamɗo jaɓɓiyon, Cote d'Ivoire wari yotti ha nder Abuja, Burkina Faso ɓe yotti ha nder Abuja, lesdi men Ghana yaldiri nder Abuja, Mauritania yotti lesdi Abuja, lesdi men Chadi lamɗo fulɓe jaɓɓiyon, lesdi Niger lamiɗo fulɓe
lesdi Libi jabbama lesdi Abuja, lesdi Mali kawtal hore jabbiyon. Mi yetti Allah kawtal hore on e woniyam hander Abuja, ndayam mi dilli mi notaɓe. Alhaji Bello Bodejo laamiɗo fulɓe men. Lesdi Gabon wari yotti lesdi Abuja, lesdi Togo wari yotti lesdi Abuja, lesdi Guinée Conakry fulɓe jaɓɓiyon, lesdi Guinée Bissau lamɗo jaɓɓiyon. Laamiɗo fulɓe Dr. Bello Bodejo, lesdi Paris jaɓɓama lesdi Abuja, République Benin jaɓɓama moɗon, lesdi Gambie wari hande lesdi Abuja, lesdi Sudan on fuu jaɓɓama moɗon. Fati Cameroon miɗo jaɓɓa lesdi am fame, Cameroon wari hande lesdi Abuja, Cameroon jaɓɓama lesdi Abuja, Central Africa jaɓɓama moɗon, Saudi Arabia lamɗo fulɓe jaɓɓiyon. Alhaji Bello Bodejo laamiɗo fulɓe, Alhaji Bello Bodejo laamiɗo fulɓe, Abdullahi Bodejo laamiɗo fulɓe. Aye mi yetti, aye mi yetti, Allah ni walle kuuɗe ma ya yeeso. Mi yetti Allah kawtal hore on e woniyam hander Abuja, ndayam mi dilli mi notaɓe. Alhaji Bello Bodejo laamiɗo fulɓe men.